en jula ni tawde ko noddi naramba e wotto fori di heddi dok fam do mira japan de tari pawdi ha jula ha joni ha jon he jeworobe he en barki ndori do no biyonden fuddo ni wurna fa o hakunde tan abdul kande e alaji ibrahima jawo en jiga be meni en de ko to sengo gandal he sengo nafaka gol bindol biyen gol wurna fa ho wolde ala gol kongol sawani ala kongol somani ala kongol lawlinani a dum non Allah wallu en waawna en gol coboden cobono en gol sabu ko dum nafara ha gol non cande abdul kamda wini ko cettirun getora tawa gol udrana pi gol ko noya wai no chopana do no loreni to yeso soppe ha henda awa ga an hayno an hayno an yalo wona cika holo di nibbe ta ko cedaran coppara ano ta do no pidi hendu kendo hendonde ko wiira ko bongo peyas ko adukki mama gol tan ko sedara wa wawi gol sabu menen gol no bo wirni no men baawde gol ni di hawni ko men getto no men cagga men jahiro gesa to madina men juno sedaran men ya cagga men de ro kanno do men tawa on san men cagira do ni he kolda fayda ha wana ko cagira de ko ceda men cagira no ceda sedaaje woni Allah di walli bay duwa o di jabi woni gol newdana gol newdana no newori e gol warra no hawni ha joni he jeru yere he ngokka kongol cerno mahamadu balde do do mamparim ha makala wara ko wettini kongol he derden dal he ho mbo berima han gokken cerno cerno kabir jawo cerno kabir jawro tundu girero jero girero samba ho mbo wandani han cerno khalidu kalan cerno yo dental madina huda indo gari ha du won cerno khalidu en ko moniru yo ben lo madina be no yobbe gokke kongol he gini bisaw kala ben kala din do ha cerno musafa on kala wora ko yottini he dendal he ha roni o bayno wi'a ko etidjanji di kala woda ko yottini ha mawro etidjanji o non din do di wire dudu jamanka ha to gudderen to cerno ibrahima jawo kolda uddanta en mo sakiran en kala ho newi ma han allah garongal ko horo wado ere ma horo watte Cher Muhammad bismillah astaghfirullah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh do fayda hala alana en do ko dabbireno ko hebima kon non ko gor hoyo ko ma meeda seeda ko dum men na tammini do seeda yo joni ko sengo wurrafa nafaka mudum no cerno wadduno he cerno sheikh umar jammanurani kala minin do ko aliu jangido ko ko mo jangido ko sheikh umar cerno ko yaano jamma nura ko sheikh umar wadani bo khidab haare cerro bangi kayraaji de wi mbo ay won andisi ko kono bo anda sabu bo waawra do firtude hodo woni arab bo mbo waawi dum kono bo waawra dum halde he pular makko he woni wurna fa ko dum nafaha mi ko giwru mi fuura gartume ko jaami ronko defte am de ka gonnomi de bi nyande bo jangini mi seeda damini mi ala ko gandumi ya ballimi defte am de sabu ko lakhdari mo fuddani mi min ko faraidu salati ko farillaaji julde bi annomi wala faraidul wudu' farillaaji salligi moy haajo ko arab bo han kaltaani don ko nyammine fira bismillahirrahmanirrahim bismillah ko inde allah arrahman ko inde allah arrahim ko inde allah walla arrahman jo yurmede hubtinde arrahim yurmede herinde boy wona dum dum yahani joni ho afala dum andude ko wurna fa jangata dum dalbu firde bernde fuadu firde bernde sadro kala firde bernde di ko wurna fa jaar ha mo itindirana maali du wadi baawdo yo no jangude hay a jangoy defte de bi yurno de seeda daara ko wonto der
sabu gandal wala hunde di welana ma han ko andude so andane de welantaame ko du wadi haajo gandal gamen ene jogi andube de ko non gandal gal hori hori yaade sabu haajo andube men be hori ma tabidde be jangina haayi e jangibbe be jangine be didi jangina wobbe sabu alaari han gando o ko do mumtan gandal gal haata homo yahi han tawara e awa wurna fa ko dum ari itude dum no wana cerno fawi dum hore mun ko Allah tigi fayu modum sabu boy wonde wodi neddo ko wawata wadde wannude hore mun ko Allah bawdo ma o tan wannata madum ko alaare no non ko mbu watta ko ha andan wana neddo fornani ni ko ba Allah walli wala okki tan watta dum e fornani burde junnade jom en non jafo battilu en daren jangenna gal jurna den si Allah jabi ho awawi gol tan bada gol haaju magol bolbolo gol jaharu suduma kono be bi ni di eti janji biu be ko jangobe meeda jangude baasi ni kono be kala ala cerno bobe basore do ko o cerno jangini men kono suduma be do be jangi ko gol be baawi dum non jafa don assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bayle bobe di kewi waktu o yoni no gebbirbe ni do joni en gokka kongol cerno kabiru jawo ha makan woda ko bo yottini he do dental he he jonde he bismillah cer bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam men calmini dentangal menen toro du'a menen toro yafuye do ko himme no jogoroyde ko no jogoroy ko nana ko eno waawde liggoroyde e waawde mi yajjinde bum tikku woni himme kala pamdu ko halako cerama saidu alladi okki mo sans he men mo meedani wodde he wobbe fodde odo afrique do kala be jiidaata wobbe jangoyno ko garti ko garti di ton di ko kordi ittude mu en ha han fura tor ko fura jalo jangi ha jo ko fu firoji fura jalo be jogi be jey dum be jehi sahal ha jo ben tamidin cerna amadou tan woni do do fuladu mo jogi fu firoji di hay goto meedani jogade te ko din kara firoji fulbe godi dum ko moddere de fam dani le yimbe tinu nanga wurna fa ko moddi hesukabe men goto hikkamenen kalda hoddibe meden ton gando mabbe wadi discours bon hala hala ya zabiyata asba say bil maha dis dum onon jabani bako ko mo haliko do hembo jabaade mo lamni bimbo tenkimbo bimbo menen pi hede de du fura men jangi menen wi'a baawi jende fura torde gal ciagal ko ciagal amen bimbo ko cierna amur ram firara banga arab fira pular godi terne juwi haado mo haadi yo ta alangel wona pular dum hepta dum da goddo bay non a hepta ma ton taake do aw yimbe no tinno cierna amadi Allah wadani bodi bi Allah wadani bodi fuddi do makko di limtotta enen ga gila 1960 Cheikh Marfouti winduno khutba dental yo ko on tan ko on tan ko on tan si wona sedabe cierna amar gal dental ala ko mo sinciri gal jenaniri kala ko mo wadi ko le dental gal ligorte ko ko makko on wadi dum ko wayno khutbaaji en julgol maade do uuji goddeen gede godde de kala ko mo wadi ko dental gal mo sincidi hedum ko dental gal heba do wuri awani imbe tinno jogiro ko mo holli en ko bo arno ko kollugol mo holli ko mo holli ko tinne jokken dum jioye goddum allahumma salli ala muhammad wa sallam al baraka ajarama weltanama kala no biire ni ha jon he jokkuru golle dum gokken kongongol musseme den benu ginzaabe ben do garde he terno mustafa kande makan wora ko mo yottani he dental he Nangga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. كوديني كوبيو إن تريما يرمين دي الله هجم الله هدلال يوان هجيرنا ميدن جنفرادو يعني الله يرمنا إنبو يافومو بوبنا بلندي مكو ya barke mako heddo e meden e barke no laado am kalifa meden lontido don o enen botoro no du'a no Allah beydu cellal mako beydana go geerirka ne wonana go ngal do ngal ngal ngoronda nagol dum hejam ha bo yottino yaraw bo yandani he mudu Allah reena go reena go he ko ngorondi ko ya Allah jabina ngin dum sinum yawri halifa be meden piu hedero fulalu kala kalifa do woni joma galle ha he joma sare kalfordo dine he kalfordo lamu biu yaano Allah rendum rena kalifa go mudungo renda dum he ko halfi ko danda dum jakkore gol kalifa ga ya Allah wadan ngen dum he barke no laa Allah sallallahu alaihi wasallam sinum yawri musibe ko rendi do ko fiu goro yo di yetta di duana di tora yafu di tora du'a musibe meden be gine bisawu piu calmini o wuro nafa gine bisawu jami'ul hamdi gine bisawu salmini musidal fuladu kasamasi piu salmini musidal fuladu gambe piu salmini musidal fuladu konakiri piu ben toro du'a ben nelda du'a ya Allah wadan en jam e barken laada Allah sallallahu alaihi wasallam ko heddi tirno den ko cerno wi anno en ko cerno di hewno du'aade bo wi'a no Allah wursin berde men de bo wursade he ko wuri bo wi garsanen ko Allah hedori en ko hoko wondum nangen galleji men di gonen he maji nangen gese men de gollende hala han woni hala jango hala han woni hala jango hala han woni hala jango aduna aduna ko leydi de min ko ka kalam mini ka heewi mi bunu ko ko heewi mi berne sabu hoyen gollani ha min bo gollara mi halanta dum dine bay mi andu wawara dum do dum ko di cerno meden wi anno awa mawdo meden nane heego hali fi golle de awa ko dum adini mi de tobere ko cecelle wona cerno men rowani garam folo mbo wino bolonda ko rendi don ko mboyo gire duwan iwara hesawru ko do ni mbo wino e awa ko do o ari duwan yi be ran jodi do awa goro yo no tinno yo vichiro mbo wino e ko tinni hepta ko reni data tinno re di do di ko e gede di cerno meden hirjinanno e cecelle joni tinnoden burondiren to gese men to tinnoden burondiren to gure meden to tinnoden burondiren to gese men to tinnoden burondiren to gure meden to dido di baddo di yo wadi ko cerno yamiranno ko wadi dine wadi enda ko di jonda tinnoden do heseda tawde meden dentede denderen tawa en dendide en codoira lacciri en cota nyebbe en cota maro raw ko maro ko demden ko nyaameren ha caaw ko den hirande de tima taw ko nyebbe de demden de nyaameren ko gerse de demden de ko den nyaameren tawa en codoira geroden ha tawa toro codoiren to jango he jango be garani so de gamen ha wobbe taw ko garas so de gamede ngode ni codoigol ko bawren hebde ko ngoden ni codoygol ko baweren hebde ko maro kam bay to bani tinnoden keben maro tinnoden keben bayeri tinnoden keben gerse tinnoden keben nyebbe tinnoden keben buudi mbowino bakkiloden bakkiloden geroden ganden ko men ko di ko cerno winodi tinnoden nangen di men di buuren ga men burne ga meden ngoden ni do moy gol to wobbe di do di ko halaji cernu meden yo Allah
nannu en wawna en wursa en heko mbo wino tinnoden nangen gesa memba tinnoden nangen gure meden de tinnoden gol bindol bindangol do gol gol fota en tinnoden tubaaji di fota en tinnoden tubaaji di fota en cerno ko gandube membe biido gilanaane ko cerno ko mbo pullo kono wana fulbe mbo aranno ko aduna piiw sawunde bediinde doonde yontere muudum bediine de jami'ul handi gine bisawo rendi to tundu wi e rendu gada kuntimbo sare wirende kadewu sare nde piiw galle pullo hay goro alaado kono ko ron jami'ul handi remdoino sare nde piiw galle pullo hay goro alaado ko almaami saare ndo ko on welanaade en tangal naati e dentale gila hiraande guluuje didi he didi mbo nabaaro jami'ul hamdi mbo yidi he cerno mbo yidi ko wondon ko mbo wi alhamdulillahi rabbil alamin mbo hebi do mbo wuri ha mbo maaya sawne bedina donde yontere muudum baawore de on nyangodo makko men dendi be mabbe e fiw birdara kono bay men do makko men menja men kirdu men bali don men juuli don furro men juuli geje men juuli he makko subaka subaka men juul men calmini rambo fiiti buge makko mbo be mbo yo bade ko watero cerno men birdi ha men timmini men duyi ko duure ko fiw mbo yo alhamdulillahi rabbil alamin mbo yo mi ko min mullahi fati mbo yo mi hebi waso he fulbe mi hebi kala waso he fuladu ko min tan woni ceddo folo he saare sebbe de fulbe gala hay goro saare sebbe de fulbe gala ko min idi hawrinde fulbe region ga u pido amen be vali do amen be nyalli don dum ko min idi dum wadde sebbe de piko do saare amen do wudere wasifa ida wersede mboyo makko dum ko waso makko ombo wasota hambo maya mboyo hay dum wadde yaara saare sebbe wadde mboyo kono ko makko woni to tarika ko makko sinci dum he sebbe mullahi fati ko makko woni imam ratib don do kadim sede ho cerno wana kombo fullo kono wana mbo fullo ha gande ko ko wire fulla dum ko cerno ko dum boronda awa nangen haaju mbo hewno wire yo warna e gekiro hala sakole boy nangen golle si en nangi golle han yigoyre si aro yi haaji ama andaman fala en batoro fala ka en detto allahumma rabbi salli ala sayyidina muhammadin sallallahu defter makko bi rende paydi bonanto bobi bismillah bi men o he hamdu salatu ala nabi wa ali sahadu mi fala era de ha jangen ko men ko gamen den denote ni doma lonko doma lonko non de la temban ko dangen ke selmende demen non ne ko de chowder ndobe demen non gamen wala kam hay aye yan han ko kam so do yan ha dum kam no Allah wallu en Allah wana en dum bay demobe ko dem dara ko fi en jogi dum enen kala ngero en ha cenno ko wira ko boy Allah wata ma fa gerte ko gerte mo wata a andi gerte ma de ko batta ho ma fa gerte ho ko latir jambona wala ko dar le gerte kono kam gerte mo wata awa de le gerte fi enen pi en portu gerte enen fi ko warani beeda ko warani en awa no gerren no ben gerore ni keben ko ben kepta ko ha